an kam Bocar Ba ana meeɗi yiide hay takkusaan juulaka mbiya yo kumtari ɓattine min Bocar Alpha Ba hay malinaɓe en gandi waktu so yonti hay so yontani ara tan ɓatto ene darma ara dar ɗum andi ɗum ɗo ko kumtari ara daara ene darma ɗum woni ko moƴƴi ko kumtari ko arata law kone moƴƴi kono accu hay to min tawi seeɗa tan ɓattina a wiyam jet anda hano kumtoriɗa eyyi on ɗon ene daara mbaɗa dar ɗum ɓatanda kumtari law ne moƴƴi ha mayi min hay fedde alkam nandi jaljal ɓe jogori ko ɓorde ala ɓe ɓorata kam ɓorete kay ɓe ɓore he goto la ko wawi men minen Bocar Ba weno noon ka koɗo haali gonga de assalamu aleykum wa aleykum salam wona Diawara Ba Diawara alhamdulillah jam tan tabarkalla mawɗo goni aɗa ari aɗa signa koye boy tagul eyyi tako heewi mbaɗa haalda e mum tan wiye leydi tan tiw mi tinanmata tan ɓe mbiyo maayi e leydi tan mi tina tan yimɓe fof ɓe mbiyo maayi donc sankima wona gonga addani sagoɗo sankima admino ko alfata kam booɓe mbi ko alɓe padi horo wanni foti jarade ummatade mom kan ko an fata wanni kay horo wanni joni kay ummoto tan jaada e ko an fata mo yaade makko tan woni tagude kañum sen sanko yo sanko ɗi sankire kañum nde sankara ko sankare ɗum ɗo henna tawde ɗum wata waktu yimɓe kumtotoɗo kay gadda mbiyaɗa sankore ma hen mayde nde ɗo henna a jogo haajo Allah waktu kumtari ne heeɗi aɗa sanko ɗum ko mbawɗen hen ɗum ko haajo Allah sankara sama fou ala ko wawa hen mayde kam so ari joni mbaɗeten e kumtari ndi joni kay yahat tan sa arti kumtoɗa sa arti ma tawtuɗo kumtari ndi wonni hommi nawɓe yooɓo ijo ala woni ala woppuɓe meeɗama yiyeede somi yettima aɗa yaha jade saɗa nawara mburu somi yettima toon joni tawi ala hoto wannoto yaha tan sa arti ma tawtuɗo kumtoɗa mi yooɓo tan ala ɗum fewani yaha tan sa arti kumtoɗa bami moftan ɗo sa arti kumtoɗa ɗum meeɗama yiyeede ko aduna o diida ko min de ɓe baba ɓe dañƴi kam aɗa yaha janaysa aɗa rondo mburu aɗa nawara est ce que Allah tagula o kam koko faddi walla koko maayi ha tagula ha alhamdulillah la ilaha illa akayde o koko faddi no o maaya ndaya ya ro o kay koko faddi no na ha tagula hakkuno may ala maayani maay barwud ha barwud no foko heege tagul so pulu لا سيد لا اله الا الله الحمد لله كوكو فدينو نك رسول الله ها ndeko mayen ko min juuma mayen am ko jolo yabbi ndiyam ha mayen taguru ko paddi taguru ay la ilaha illa allah ko ay nan ko woni ni ma ko korka tan sama di boni de korka so sabu korka ni mayata tagulu so mar sedana yem tagula gonga mayen ko heege wonnani la ilaha illallah so bulo wonti jaw seydi so bilal an kan gara juuli mi yaade min juuli bawde muɗum alhamdulillahi rabbil alamin no wirnama yurmomo yafomo o mayaji kanko wona ko coosowo min jetti min teten komo faɗɗimo halti ƴew ay sehilam alaji mbiɗa ko mi hokkinde mo yari aɗa holko wi yo hokke maral seeɗa yo wultinde maral seeɗa heddi la ilaha illallah ande wadde a sali nde oɗo sehilam bitel alaji o nde hokkimi nde mo yari o wi yo hokkede maral yo wultinde maral seeɗa mo ñaama la ilaha illallah wadde a sali fi ayi hayde mi andi hono jaljal ɓe kay hande ɓe ɓoore an kay hande jaljal ɓe dañi sago adde kuptar ni min Bocar Ba tan mi tita heege Seydi Ba hande kay ma jaljal ɓe